Ganndal E Fagoudou on jarama. On jewti dingirangal de mashallah. Vraiment on jewti ngal. Kono dido kongudi di kaldon do français pular fo presque di goddo dirani wona kongudi goddo dirdi ay jonon hala yewata tan koko joom yidi halde koko joom joobi ko ko ton hala ka sansi mu yarata ko jidda halde ko ande joni ere mbiya kari ko danejo kari ko jowune kari heavy sans ko fofow dum woddondirani ko sa depart tan no kalduda dum ay arwa wiide joni kari ko jowune ay odo mu jida o ko jowune kala ko wado yalta ay arwa lelnidi non kongol gol arwa wiide example joni neddo odo wayimo kono ay ndebe kabinde wala ndebe cippirnde o dañe makko wune tan kono odo wayimo labi sappo parce que ngandirta dum ko sobe batti tan waji o fiyanmo kanyum wayimo o dañi wune nono libi dum ay ala wayi hutraade kongol gol to on bange ay wala kari kala ko yimbe don kadi so ari o wadat ko jom wune ay ala wayi hutraade dum kadi to on bange ko sans départ tan ko jidda halde ko quoi France o e pulare fof hayso ko ngudin enen cielti walla di nandani koko jidda halde ko kala hala ka jidda e aduna koko njobida ko sa hali dum tan yimbe pamat ko dum do jidda halde ya yimbe pamat tan jidda ko halde so tayeden kala joni hala be hala bali avi joni odo kala ko fagge jawdi ndarindi koko vilas ay goddo wiya ko nonne kay o waye kalis hayso no leydi o nokki wontata ko kalis hayso leydi o nokki wontata ko kalis ko danejo wala ala ko jom wune wala ko ala ko arjiginte ay kongol di fof idi jubbondiri ay ko jidda hen halde fof sa haali tan tadi ko nanowo demgal gal o faman ko jidda halde ko ay hala ko gadduki tan ata kongol gotol e ngol wawi hutorede gueɗe tati walla nayyi français o noon e pulare o foof aɗa wawi hutorade hen gueɗe tati walla nayyi walla joyyi taw ko kongol ngol gotol kalɗa kono aɗa wawi hutorade ngol sanseji tati nayyi eyyi ko sa départ ko jiɗɗa haalde ko walla mo kaldata o eyyi min e famamuyam ko noon tan aɗa wawi wiide jom ko jom wune e bangue larde jawdi ko jom wune to bangue so yimɓe donka ni so ari tan o waɗat andi ɗum wona jawdi kono yimɓe fof jiɗa ɗo wadde hunde jafoɗo message o juuɗi yimɓe jiɗa wadde hunde donka an gara mbaɗa wiya ay kaari jeyi wune o pourtant wona aɗa ɓuuri yimɓeɓe wawde kono ay ala a yettima tan won noon ko an yeɗa wadde hunde nde gara tan mbaɗa ɗum newanoma mbaɗa wiye laila ƴeete enen to ala fof noen mbaɗani en donkiyo ɗum ɗumini eyo kanko jeyi wune o ayi aɗa wawi hutorade ɗum ɗon aɗa wawi hutorade wune walla sase kongudi kewɗi eyyi ko sa départ ko kalata ko walla mo kaldata o eyyi mo kaldata o sa tawi ko pular joni sa haali tan jom famat so tawi ko français kadi sa haali tan jom famat aɗa wawi hutorade kongol ngol e gueɗe kewɗe français noon e pular o foof min kam ko noon pamirmi aɗa wawi hutorade kongol ngol e gueɗe kewɗe eyyi tawa gueɗe ɗeɗe nandani kono kutorɗa affaire o yaada eyyi nde won noon koko kalata ko emo kaldata o wune joni par exemple wune aɗa wawi firtirde ɗum sens kono aɗa wawi hutorade ɗum e gueɗe kewɗe certuɗe eyyi min nene mi ari hen ha ɗo so haaliyankoɓeɓe gari jokkita ko musidɗo o wi ko minen komin sinkoɓe tan min gona haaliyankoɓe eyyi nde won noon haaliyankoɓe tigui rigui joguiɓe wune haala ɓe joguiɓe lelno kongol juɓɓudi kongol ɓen so gari tan ne mbawi yañade hen ha ɓuura ɗo allah jarama on jarama Amadou Pam to mbagna jigonɗo e Alaska rewno ɗo salmidode juurade on nelduɗon duwaw e ñagade duwaw eyyi won mbiɗo joni wonde Yaya Alpha wi neɗɗo yawantake ko haalata
dum don so neddo haali dum haali ko gonga de won non andi hal pulare ne be biya neddo halata ko hakke hakkille mu ay ene wawi famirede non kono neddo halatan ko hakke yamirore nde Allah yamiri ya halnde ada hala do joni tawa ka jom hakkille ka jojjo wada saatan kala do hala wi injam o do kam ko kari hali ka do hala kari de handane halde ka do hala ayi tawa ka jojjo ka bawdo hala kono nyande hen ayataasima o do way kono Ahmad pamni min kaldo way monno ko moke ko mukido anda haydara kono wada saatan hala yimbe fu pobbe kelle kono jango so hali tan halaka wadad bempeji jonnon ko hunde hen fonde wonnon demgal yadata ko yamirore Allah wada saha kala tan feewa wada saha kala wasa feewde hasone feewa mata feewani yimbe be ko non tan dum tagi neddo to hal pulare ndutti wi neddo timmani neddo timmani timmi tan ko Allah inna Allah sallallahu alaihi wasallam nde wonno hadi neddo timmude neddo ko defoji boli neddo wona defoji boli ni neddo e horum ko defo donc defo so hali hunde wadani defo yo wi alhamdulillah rabbil alamin jango mo wayi halde kadi wada defo dum non yo Allah wallu en tan yalla rokko en sutura yalla rokko en halde ko nata e noppi yimbe wala ko welata yimbe yalla rokko en dum ada hala ka tawa ka moje kono ta tawa ko moje kono non yimbe fo mbasa velede halaka purta halaka ko moje barka sans jango jambe micio wala hono dum hono kan hal arabe bi ay ko c'est la même chose ko kari hal no nyanden ko kon non ay on jabani wala on nanani wala on kedaki ay fofu non hala ko non way to hala ko non way yalla wallu en non yalla wallu en nanede famede buri tidde aduna ko andude neddo ay buri dum buri tidde aduna andude neddo wonno neddo ne nibbidi sa rutima to hal pularen biata hala welata golle bela ay wala be bima golle buri hala ay golle hala fof ko golle kono non sa nani pirata ko be njobi don ko golle buri hala firti ko yo golle de buri hewde halaka kono golle burani hala parce que ko hala ta golle wala golle kala hala fofo en filo ne filto golle ne kala hala ne wada ha golle sen kaldi do joni den bada gesa wala sarde gadorden ko hala cakitorde ne golle ay walla ngatorde ne golle cakitude ne hala ene filo ene filto msabi non hunde hen fof ko yo Allah wadane hen sutura tan kono kaalowo wada saha ka hala hede yimbe fof pobba juudi men bada gowle ruto jango hala tan be injja ko kari hali ka do hala kare de mimde mi handinani moy halde ka do hala puyka ay ko non ko neddo way non sa hali fewi yettu Allah sa hali boni ko dum Allah hoddiri sa hunde kala ko batta e aduna so hala um so golle mum wada sa tan kala bada modja wada sa bada wasa modjuti so hala mum non e so golle mum fof hay goto wonani hen sa pour sa mo hala tan nyande fof ko hala ko kadi fof hoode yubbini rewi lawol non dum Allah hokkan dum hay goto so wonani laa Allah sallallahu alaihi wasallam ey parce que ay annabaabe fof so tawi en jehi to serembe ko hayni ceerno Yaya Baye ay da kambe serembe be mbi annabaabe fof ene famdi hen mo Allah felani haa be dutti be mbi jango yawmal biyamati e annabaabe goto yumen fof so wiyama an himbe tampi nyawli nyaagono en jome wiya ala min mbere wanno hunde e mbere huli o Allah wultindemi ay ha heddo rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummo bajo nyanto ko mamu jawiata jantalman o ummo bajo daro
wiya mo sujje jomiraade subhanahu wa taala wiya oto sujju sujjudu gassi ñaago mi rokkuma ha beleɗa ayi ko noon ɗum tagi neɗɗo ko net tan neɗɗo renaka eyyi hannde a waɗat moƴƴa tan janngo mbaɗa bona pourtant noon ko mbaɗata ɗo ko ko hunde no mbawnoɗa kono mbaɗa taato bona eyyi wiya injam kaari no wawi wawde ɗum ɗo ni ayi hannde o waɗi no ɗum boniri eyyi ko noon wayi ko haalane ko noon wayi gollene ko noon mbayi a waɗat hannde moƴƴa tan janngo mbaɗa bona eyyi ko ɓuuri tidde aduna foof ko andude neɗɗo neɗɗo wonno neɗɗo ne hawni neɗɗo andotako eyyi neɗɗo andottako neɗɗo ne ando ko no andottako a wawa andude foof on jarama so wonko feewe haala he koto jomiraɗo subahanahu wa taala ko oñi hen foof on ñagama yaafuya ko neɗɗo wayi noon